Bandiara. Honno makete do Amadou Houdi Diallo ko no feddi do ko coup de circuit wadi a kawta la men da ko honno du feddi di compétition andi mino wali ka leed e wana e katre ni minani sonko ngo sikki ko bandi natani wa mi immi mi yalti aka salon mi uliti salon mi yalti ka terrasse mi yurgi ke min ya sodi be ndo sumi me yalti me ngay e bonni o fini tan do yaltini jiwngon walno do jiw mabbe nyal on wayne alim on do yalt e bonno e bawto be yibe ya kono awri dow dakki ke yani hore ma e ronki wawde be yaltinde be arbe ni men yibe be ma yal kono ronki wawde yaltinde wono e be hebo e be yaltinde be tay bay koy tatoy may benno be yaltinde be fini tan bawda yaltinde Mamad Ali e ɓen mum ɓenno ko ɗo ɓe yaltine ɓa sappe pompi ari ɗa min ɓe yaltine ɓe tawi ɓen kadi maayi ko ko yaltine tawi ɓe maayi woodi barmu ɓe mum a o dali barmu mi yaal barmu barmade o ya mo ga o ya Baba Galle noddi sappe pompi ɓe ari ɓe ɗani ko ɓe wallitir men fof ɓe kawta ngal ɗo fof holoɓe pompi anda ni. Hey, y'a pas de problème.